yeeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV ha tengta yewta men lewlal communication on calminama salminago needi e salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone meɗen hande noon en gonani tatu Alaji Abba Sarr woni koye wadde émission o lomti ko Malick Oumar Ly Malick ko jaaɗo amali wadde ko sehil men Abba Sarr woni to radio to jokkodira yimɓeɓe e nder caggal leydi noon ko ma jaafoɗon ko Alaji Abou Gaye kuccodirɗen ɗo yettude fedde lewlal communication tengte mo ganduɗa kañum woni Ousmane Makka Ly wondude Hamme Amadou Ly wondude mo ganduɗa ko Abou Sy Alaji Abou Ndiaye e Hammat Ali Thiam en jettiɓe en jarnimamaɓe jetto juuɗel fuɗɗi molaɗo haaɗi noon hande so Allah lamɗo jaaɓi ma en kaale ɗeɗo toɓɓe ko fate caɗele ilam Touba e diwan mum yoolima debbinima e ndiyam galleji boni ñamdu boni ko fewnano kadi boni laamu no fada e kala saaha kono wona toon tan hande woni guinol golle bandiraɓe ko diwan Dande Maayo Manantali ene wayno udditi Bakel e diwan muɗum Arundu en keɗima joguiɗo konngol yoloraɓe Dande Maayo ngo bojjiɗi ɓe goyi wonde 8 milliards biyanoɗo ɓe ganda so ayi ko noɓe jiyani ha joni laamu ani wallodirde mabɓe walla hayso ayine heewani ɓe goytimen no feewi courant kuppama e ɗen gure sababude ndiyam naate e gure ɗe wonen koye laaɗe jolata so courant o kuppaka ndiyam ɗam masat yimɓe adda ha joni musibbaji so ndiyam debbinima e galleji courant ala hay batte ɓeydi wadde caɗele ko wona ɗum ko ma en gara ko wiyete ko uddirgol ñawoje bat boniyankoɓe bandoɗe wango fodde jeetati fayi fittandu ujunnaji 221 ha ujunnaji 224 so tawi ɗum yawti ma en kaale darogol yankoɓe haɗaɓe ha joni ɗannade walla artiraɓe Pape Malick Ndour waɗanoma noon kañum homum hettama hanki to brigade de recherche mo Colobane accitama Pape Ma Awa Diouf e dendagal gueɗe goɗɗe mbaɗ noon ko hen gartan so Allah lamɗo jaaɓi noon togara ettogara mi salminim mi juurimam mboɗo namdo so tawi aɗa e jaam mboɗo e jaam no bandiraɓe jiiɗa kono ɓe jaafo eɗen gustowa yimɓe ɗiɗo alay saago kalen hen ɓe jaafo en noon aɗa andi yaafuya ala hen ko gurdam e mayde woni kañumen jajata kala ɗo ɓe jaali ɓe goyatɗo ɓe goyi ɓe jaala ko ɗum woni e aduna ɓe daroto ɓe jooɗo ɗum noon ɓe yahoɓe ɓe won ɓe ladde alay saago yimɓeɓe ɓe paama aduna o yarata ko ɗiɗi ɗum noon kala mettinowo e sababude kaari yeehi duwanama ɗo henna mataw kanko o ɗaminaki mo duwane hayso yiiɗa koko wodata e kamɓe mbi yiide ɓe yewta nde tan hoto goɗɗum nanne hen yo haala tan e goɗɗum wawa wasde nadde tan par ce que on ko gandanɗa hoorema koko heptoto kala ko heptima ay on mo duwantoɗa o no weltorto ha ussanamo suno mo wondi e mayde o ɗum kanko omo tina ɗum hay sinno kanko oga en o tinani ɗum oya kam duwanaɗo o ene tina ɗum saabu goto fof ne yiɗi duwanede a jarama cuddiɗo men bani men debbo ne wiye Coumba Dia ɗo cuuɗi men guyɗo ko ɗon resano ɗo guyɗo no rutte jomum ɗo e Dakar en neldi do banda men guynaɓe foof e mbumbalnaɓe o jeeya ko mbumba o mofto ko cuuɗi men guyɗo yeeya mum ɓe toon Aliou Seyni Ly Aliou Seyni Amara ki joguinomo kanko Coumba Dia ko debbo moƴƴo debbo jokkowo e nam debbo tedduɗo o yeehi yo Allah yomomo yaafoma hanamo aljanna kanko e maaɓe julɓe kala namrel naɓe e woɓe fof e neldiɓe duwaw saabu jaltugol aduna Bassirou Arɗo Gallo Dialalo Bassirou Arɗo Gallo Dialalo Hawrede Diallo subaka he en donima Harouna Arɗo Gallo en donima Demba joom wuro ngo e ɓesguji ɗi fof en mbi yo Allah yomomo yaafamo hanamo aljanna ɗum noon mi addumi awma e dowuji ɗi garten e juɓɓude yewtere nde e tokara no mbiɗani han en duwanima bandiraɓe yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe yaraɓene yo Allah rokkuɓe no ɓe muñiri faɓɓina en caggal mabɓe ko juuti ɓoyen sakkanade ɓe e duwanade ɓe ko hono noon mawni meɗen Coumba Houleye Gaye koto Siwre Thiamɓe kañumne ko toon hawri e Ladial ko hono noon ceerno Abou Gaye ko imam juma ɗo Grand Médine ɗo jeeya koto cuuɗi Siwre Thiamɓe onne kañumne eɗen nulda bandiraɓe Siwre Thiamɓe naɓe kala e kuuɓal eɗen nelda ɗumen duwaw e nde ɗo ussare e aduna ko ɗum tan woni ko woni hen eyyi alay saago ɗum ɗo so woodi enen ko ɗo jooɗiɗen ken jotodiraɓe ken jokkodiraɓe en mbawani yaade e hoton donken neldude jomumen dowuji ɗi
hono mawni meɗen Hamma Sala kañumne ko toon to cuuɗi meɗen Guiro ko ɗo sanki kono ko toon nawta eɗen ñagonoɓe Allah nde welede muɗum wonata e mabɓe Togara. Oumar Gaye sehil men gonɗo dow laydi dinduɗo Amérique jaaɗo Siwe Camɓe neldimo duwaw ko noon kadi Haruna ɓi men baaɗi men mo ganduɗa ko janoɗo ha arti ha ɗo ina jogori diwde kadi sankara nde waɗi kanko miñi men sehil men ɓi men Haruna e Oumar Gaye e dendagal Siwe Camɓe naɓe kamɓe fof e neldiɓe duwaw. Oumar Gaye o ko mawni ko mo jiide Yumma e Baba kañum jogino Coumba Houleye Gaye noon mbiɗa mawni ko mo jiide Yumma e Baba on woni afo mabɓe kañum jogino Coumba Houleye oɗo cankiɗo yo Allah yurmoɓe ya foɓe harnaɓe aljanna en doni bandiraɓe foof toka so ɗum yawti en jetti bandiraɓe men Wuro Bellu naɓe Wuro Bellu e bandiraɓe men jawɓe foof e kuuɓal ko toon gonnoɗen ñande aljuma nde e ñande arsene nde ko Allah gartuɗen e bismago sehil men Diallo Samba Olel gonɗo toon to leydi Gabon bisminoɗen ñanden wi alay saago ma ñallanen ɗum walla mbalen donkuɗen jaggete ñalawma waɗi foddeji foof ha mbawɗen yaade en jetti Wuro Bellu naɓe e kuuɓal en jettimo kanko Diallo Samba Olel sababu wole fof ngol yalti yiyama en jetti noon jawɓe ummade rewo ha yetti worgo Tokara so jawɓe kalama wonko ganduɗa rewo wonko gandumi worgo. Tokara no mbiɗa ni en jawɓe so tawi kalama ko tuggude han eɗo ɓe mbiyata hono lumbol jammi ha yetti toon to ha yetti toon to alega mbiyata ha alega saabu beelel urgel lombi ko ɗo hakkude ɗo eyyi ɗum noon en jettarɓe kamɓe kala e kuuɓal en ƴettata jettore meɗen kadi faade e ɓesgu hono taniraɓe Sambuldu Yero Bellel kañumen kala e kuuɓal eɗen beltono ɗumen nde tawno yaadu meɗen toon ala ko humpi hay goto e mabɓe kamɓe fof ɓe jogui hen belemma no fewi tigui rigui sinno wonano saaha o no wayni ndungu ngu ilameje ɗe no mbayni so tawi en garino en tawannoɓe toon kamɓe ɓeɗon ɓe kalɗen ɗo henna kono noon yimɓeɓe ɓe lomtodirtu kanko Samba Olel en beltanimamo no fewi e bismago ngo en jarnimamo kanko e bandiraɓe makko wonɓe ɗon ɓe kono Diallo Amadou Alsane goto e jaatigueɓe men par ce que hande o Wuro Bellu kala ko jaatigueɓe meɗen e kuuɓal kono noon no kewɗa wirude ni nde tawno so tawi aɗa naata e huuɓere rewru damal so ɗum ala gulleɗa no gujjoni defta falantere ɗum ɗon noon moƴƴani e mawɗo wadde noon nde garɗen nde natirɗen ɗon ɗo kanko Diallo Amadou Alassane ɗo en dañi e makko belemma no fewi lawol men gaddu noon e lawol men ɗimmol foof kadi woni ni en udditare dañde jokkodire goɗɗe kese nanannoɓe en yiɗnoɓe yiide en nde garɗen nde jogui belemma no fewi Wuro Bellu e kuuɓal a yi nde garɗen ko jamma kono tawɗen ko eɓe coppini eɓe paadi e meɗen goto fof no wiya leloyta ko rewɓe o worɓe ha garen nde garɗen ndene kadi en jii jaɓɓugal ngal no siforini e en baali ɗon nde pinɗen nde wuuro ngo fof ko ɗon rendi kamɓe fof e joganode yangueji e nder wuuro ngo e luumo Madina Diaƴɓe o haɗani ɗum ɗon fof ɓe goppu ɗum hay dawnoɓe luumo keñi ñalti ngari pour ngam wawde ñaldude e meɗen ɗon ñalawma aset oɗon ɗum noon wonani en belemma ruttude ɓe teddugal e duwanadeɓe kanko chef de village o e hoore makko jarnademo e dendagal enɗam makko ɓe mawniraɓe miiraɓe kamɓe fof ɓe jettama almami juma o e dental muɗum en duwanima ɗumen kañumen foof e kuuɓal ceerno Abou Samba Diop hande kam mi wima ceerno a wiyam ceerno saabu komin hokka kamilaji ɗiɗi an dokkata ko silabe ala Togara ala nane film hay so woni e film o an nde tottoɗa mbiyeɗa ko ya tottam kamilaji ɗi saabu an aɗa andi kam an hoore maɗa nde mbiyeɗa kamilaji nde a jal ala ko jalnimi holko jallannoɗa jalmi ko ñalɗa ko cigono jangguina ɗon silabe min ñaldume mawɓe mboɗo jangguina Qur'an mboɗo dursito ala min mi jangguinani sukaɓe ni silabe hay so sukaɓe ko silaber jangguintonomi ɗumen ni ittata kam kamilaji ɗi nde gari nde fada ko ha garmi mbiyami yomi totte kamilaji ɗi kono an jeeyi sino wa jeeno wiyata woya ƴettu ala an mbiyeɗa ko ya tottam an kay tagma nangtade hen tan ko wonde ko kamilaji ɗi tan cikkuɗa ko min totta goto an totta goto kono kamilaji kalema ɓe mbi koye mbatton yewtere taw ko combat normal mi hollaɓe ko moƴi janggude Qur'an an ka janggude Faraysi aɗa andi min ko jakimi hen tan ko ñande ñalluɗen Wuro Bellu tisifar yoni han Abou Diop wi kam wonde mi yeehi jama ijam
mi yeehi jama ɗum haawimi wo belnaɓe ne gandimi mboɗo lomto am e imam o saabi a haali meto Moussa Dor Julla lomtorɗa yawto on Moussa Dor Julla min dan ɗum a jarama Toka jaafoɗon gartene e juɓɓudi yewtere nde Toka caɗele ilam keewi en kalɗin en kalti kala laamu ganguma bakko mami haaɓe ilam galleji gonta yoolade diƴƴe jewnata koye kolaɗo debbinta koye école aji e dispensaire uji kono école aji kewɗi hikka janggani saabi ɗum ko egginaɓe yaltuɓe galleji mumen koɗe nder école aji ɗi ɗum ko banggue toɓoli ɗi ga kalɗen yalti e wameji paaɗi e maayo welgo ngo yalti e bas mo ganduɗa manantali guddita ɗo hande diwan Bakel o wonɓe ganduɗa hande mbasi ko joguino ha laaɓi te hitande fof ina waɗa te laamu jawtugu ngu wonko waɗi hen jawtuɗi on ko mbaɗi hen nguɗo laamu wiyama fotnoma milliard uji 6 e ko nandi hen ko yidde wiide hande ko bojji gona hol peeje poɗɗe waɗede ha faabo ɗiɗo ɓesguji ɗeɗo diƴƴi Tokara e subaka he mi noddama to beeli cowi ɓe mbi kam beeli cowi halayɓe beeli cowi halayɓe ɓe mbi kam wonde koɓe fuɗɗinoɓe coñal ñalawma hecci hanki o tawi ilam kam hankadi ari ha menasiɓe guese ɗe ɓendi ɓendani eɓe jinno duusodirde muɗum seeɗa mete maɓe dañ kam hay sinno ɓe kaccitta kam ɓe daña hirande e ɓe poɗodiri e ilam woodi soñɓe joƴƴini par ce que to nawrata waare ma to eto ɗuminta to no woɗɗude eɓe pawe dow Gambi jamma hanki o dajjiti guese nogas maaro muɗumen nana yaaha kama kunna ɗum ko jamma beɗɗo ɗo hen o ɗon ɗo beeli cowiɗo hen e subaka heɓe noddi kam eɓe kalanami ɗum e to Matam la même chose ko noon jammel kam ɓe mbi ko naati ala jammel kam natti wonde leegal eyyi jammel natti wonde wuuro natti wonde leegal natti wonde haydara par ce que ndiyam hepti ko hono noonne so tawi a ƴeewi e nder département Kanel département Bakel fof ɓuuri boomade surtout e département Bakel par ce que aɗa andi ko hamni hen laamu ngu nguɗo laamu wonko ɓe poti wadde hakkillaji mabɓe ko wona rewde e yimɓeɓe to banggue noddali justice tan justice keno tolno hirande e lebbi 6 ala fof ko waɗa so wona yimɓe tan mbaɗa jabante hakkude galleji muɗumen e justice yimɓe noppi muɗumen nana cukki e radio ji a faami de noppi cukki sababude haalaluji kaari naggama kaari noddama kaari convocama kaari waɗama garde à vue kaari waɗama mandat de dépôt hirande e lebbi 6 haydara ala ko laamu fawani yimɓe caɗele nani goodi yimɓe nana mboore gaweje muɗumen guura muɗumen fof yaadi e ilam heddiɓe ɓe dañnoɓe hen hunde nana poɗodira e colli ɗum ɗo fof so tawi laamu huccani hen ala ko huccani so wona ko faati e ɗeɗo gueɗe te gila ɓe gummi fewde ñallagal hande ala ko ɓe pawi e guite yimɓeɓe wonde nguɗo mbuɗu heɓta koye kaari walla kaari oɗo ko tumano ko wonno e ko tumano wonde nawi ko en heɓtama nani haydara hen ala ko waɗa rawane Bakel département Bakel ha toon to Kidira ha ɗo haɗa haaɗi walla mbiyen région de Tambacounda koɓe podanno ɗumen milliard uji 6 ha ɗo kama kunna haydara hen ɓe keɓani hikka ɗo henna walla heccanki ha hanki préfet Bakel kañum e hoore muɗum o wiyete ko Daouda Sène préfet Bakel o yeehi o naati e guure ɗe gandanɗa hoore maɗa ilam hepti ɗumen ɗo yaari ɗum o yaari ɗum koye laana nde o artinde holko wi wonde laamu ngu notimamaɓe addi ballal muɗum ballal ngal ko holɗum Togara ballal ngal nani o wima wonde ko 194 hectares ɗum woni ko ilam ɗam boomi fodde ujunnaje 3,925 innama aade ko wuurɓe hande o e caɗele fodde 200 foyre 200 foyre e gandanɗa hande o jomumen jalti galleji muɗumen jalti nokkuji muɗumen ko honno e ɗeɗon 200 galle ko ujunnaje 3,925 innama aade kono noon hande o guuri koye caɗele laamu ngu nawi toon holko laamu ngu nawi toon mewde laamu ngu addaniɓe kanko préfet o nde o ɗumini ko tonnuji 10 maaro tonnuji 10 maaro holko nawata département no woruno nawi toon ko ujunnaje 2 litere nebam nawi toon ko tonuji 2 sukara tonuji 2 sukara nawi toon ko ton condi kosam mew condi o nawi toon ko ton nawi toon ko 105 butel ndiyam nawi toon ko 200 kilogramme tawi ko caabune nawi toon ko 105 litre eau de javel nawi toon ko moto pompe uji 10
tawi goto hen fof ena nawa 50 mètre kip kala ñalaw e rutti o yimɓe mbima wonde ha joni 100 matelas woni ko laamu ngu nawi toon ujunere litre tawi ko carburant ɗum wondude envolon mo 50 ujunere togata ɗum woni ko laamu ngu nawani ɓe de e nder mbiɗen 100 e 46 hectare maaro mo gandanɗa hooremaɗa jomumen ko remnoɓe ha wiyama ɓendi ɓendani ummima e monggo kono yettaki e kamma jawoji wiyama tati largue ilam yaadi hen ɗum ɗo jomumen ene goni e ɗeɗo caɗele ene guuri e ɗeɗo caɗele tekina wona hande o ko manque lewru seeɗa oɗon mbiye ménage uji ilam nana ngabba nana tello fusi to henna fusi ga henna naati to henne galleji ɓeɗo egginama ɓe parnama to henna laamu nguɗo ala ko ngu huccani so wona wadde convoqué yimɓe tan tribunal e ɗumanaji section de recherche tan cyber sécurité ko ɗo yimɓe ɓe goni activité ji e communication laamu ngu pop ko ɗo hucci hay dara ala koɓe kaali ko fati e caɗele yimɓe ɓe guudi togara to a jarama no foti laamu ɗi jeccito yimɓe sabu ko yimɓeɓe lamminiɓe e kala laamu laami ko yimɓeɓe jeccita ɗumen kañumen lammini yoɓe jeccita ɗumen a haali département Bakel ko daña ko hewani département Kanel département Matam noon ko keeɓi hay dara taw mi tinani département Podor hay dara département Dagana mbimami so wona département Bakel oɗo kaalaɗo ɗo henno e nder 146 hectare maaro biyaɗo yaadi e waame ɓeɗo so tawi a addani par ce que so tawi a calculi kam 146 hectare kam ko boni ko fof ko soñata ko kam ɓuuri 100 tonnes ɓuuri hay 100 so tawi rewi lawol kono noon so tawi addani jomumen tonnuji 10 maaro joni tonnuji 10 ɗi joni feccito ɗumen e nder 146 ɗum o feccito ɗumen hen ƴeewa kono to ƴeewa hectare fof holko rondoto kadi to mi haalane aɗa musibo iroto ko Bakel hoto Allah wat ndiyam ɗam so yawti funnangue ɗam jippoto Bakel ga wona e ngabbude wadde ha joni wami goɗɗo ko gawa yo Allah dandu en ɓe keɓani hay batte ɓene holto poti wullitade holto wullitantoɓe ɗumen goni guila e dawgol en koɓe ha e goɗɗum hol peeje jogani ɗum tokara laamu ngu fotani fadde ha yimɓe eno gulli non ko yewn dokkumi jinmi wiide ko arnoɓe men mbiya gotan ɓe ene mbiya mbaɗe naggam ɓe mami mbaɗa naggam ɓe togara hande o kamɓe heɗɓe e laamuɓe kamɓe jogui doole heddiɓe ɓe wonduɓe e mabɓe ɓe min de ko jiirumi wonde ko ɗiɗo nokkuji ɓe ngala toon électorat min ko ɗum mbawmi ñawde ɓe ngala toon électorat tawde noon ɓe ngala toon électorat faabu mabɓe yahata toon Casamance nde dañani bone nde haydara heɓani ɗum ko 52 milliards ɓe mbi plan Diomaye Casamance e Casamance holko hunde hol caɗele muɗum e Touba ɓe dañi toon électorat beele koɓe welsindiɓe walla ala Touba ɓe dañi toon électorat ɓe nawi toon mi anda milliard uji 2 kono ɗum ɗon fof e waade noon togara min mbimi de koɓe etima ɓe etaki yo hakkillaji mabɓe gon e yimɓe ɓe wurɓe ɗeɗo caɗele ɓe goppana yimɓe sentif ɓe goppana yimɓe cyber sécurité ɓe goppana yimɓe section de recherche yoɓe dokku yimɓe ɓe ko ñaami yoɓe dokku yimɓe ɓe ko jari enane wiye courant koko ɓeydi ala ɓeydaki poɗodiral nana woni ɗon en nani ko PCA Sonelec Habib Sy ko kañum yalti wi wonde ko gonga caɗele ene godi e woyofal ko kanko haali wona minen kaali kono noon nde o haali ɗum o gayni holto faati par ce que communication mabɓe pop kala ɗo wawi yarude ko hakkillaji yimɓeɓe hoto gon e caɗele ɗe gonaɗe ɗe hakkillaji yimɓeɓe yoɓe gon e kamɓe koɓe jiiɗi wadde ko holko ɓe jiiɗi wadde Habib Sy nde haali ɗum ha gasdi holko wi o fawri hen ko Macky Sall fotani woppede ene heeɓi caggal leydi ene waɗa hon déroulé programme muɗum politique fotani wonde foti ko so tawi felliti ene waɗa politique yo artu ɗo en e nder leydi Sénégal waɗa ɗo ene politique fotani woppede ene ɗuminen toon Waly Diouf Bodian en nani haalani ko fati e caɗele ɗe ko wullete to porto ko woyete toon ko holko wi gurdam makko fof kanko ko Macky Sall nde ittete toon artire ɗo henna nanggue sogue ɗum ɗon so waɗama o woppat politique hankkadi politique makko kanko gasi ko ɗum woni yidde makko yoɓe goppan yimɓe Macky Sall Macky ɓe poɗondiri e muɗum walla ɓe poɗondirani e muɗum kamɓe ko kamɓe jogui laamu Macky yeehi lawol muɗum nana waɗa déroulé programme mum kamɓe yoɓe mbaɗa déroulé programme mabɓe yoɓe gartir hakkillaji mabɓe e leydi ndi yoɓe gartir hakkillaji mabɓe e laamu ngu ɓe jogui ngu yoɓe gartir hakkillaji mabɓe e budget ji ɗiɓe totta fond politique moɓe guuri o ɓe ƴeewa hen miskineɓe ɓe
budget président nogas e ɗiɗi milliard ko wonno milliard uji nogas budget primature ko wonno milliard uji jeetati wonti milliard uji jeenayyi budget assemblée nationale ko wonno milliard uji jeeɗi wonti jeetati caisse noire président de la république sappo e goo milliard ko wonno milliard uji milliard uji jeetati budget no caisse noire primature wonno ko milliard uji jeetati wonti milliard uji jeenayyi assemblée nationale la même chose milliard uji jeetati ɗiɗo fonds uji politique ɗiɗo milliard uji ɗiɓe keeɓi eɓe dippa e dow muɗum eɓe mbadda hen yaata yumɓe ɗiɗon goto maɓɓe fof yo duftina hayso ko milliard uji ɗiɗi ɓe ndendina ɓe nawana miskineɓe mayoɓe ɓe a jarama sen gattide banggue Sénélec o beele sabunde Habib Sy yaltinde yimɓe hewɓe kaali mbi mata ko mettodiraɗo nder parti o walla o haali ko fotani haalde beele wona nde o yaltina yimɓe ñiimo ha muusi ɗum saabi o wayli sawo mbaggu saabu ko mawɗo kelli faɗo dari haali togara haala ka koko goota wona omo waɗi émission ngaji ɗiɗi wona tati koye émission goto o waɗi ɗum te ɗum nde o haali ɗum nde o haali ɗum koto RTS fami ko émission mo waddata o e ñinga mo waɗa représenté o ko toon tawi mi ñande jinno wiide ko beele wona yimɓeɓe ñiimomo ende parti o huuli walla nde o haali ɗum nde o wi wonde caɗele ene goodi e Sénélec nde caɗele ene goodi e Woyofal nde o haali ɗum nde ko nden o haali ko Macky Sall ko waɗata déroulé politique muɗum caggal leydi kono ko wawi hen wonde foof kanko ko haali ko o haali tan koko yimɓeɓe ko kaali ko yimɓeɓe goyata koko ɗum woni ko haali yimɓeɓe koye bojji koɗi yimɓeɓe hay goto deƴƴani heddi ko goto foof mata ko ndu fiya umata kono goto foof hande o e yimɓeɓe kalɗo emo haalani deƴƴuɗo e jooɗiɗo kamɓe fof ndendi poti e ɗeɗo saɗede nde ganduɗa hoore maɗa ene wuura minen de min mbi wonde ko kamɓe laamu ngu yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe e yimɓeɓe surtout ɓe gandanɗa hoore maɗa hande o ndiyam nana taari ɗum bang yo bang gure muɗumen egginama paati dow jeeri eɓe jogui représentant ji mabɓe nan toon sous préfet ji nan toon préfet ji nan toon maire uji nan toon gulli kaali luuki ha e subaka he mbaɗa heɗo ɗo ene déclaration oɗo mo ganduɗa hoorema maire Dabia Yaya Abdoul Kane a faami ha e subaka mbaɗa heɗo déclaration muɗum wonde kañumen e koye muɗumen koye caɗele Sinthiou Diamdio koye jooli toon ɗe e pamuji kelɗi ɗi ɗum ɗon foof togara ko caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa kamɓe wona eɓe majji ɓe tini ɗum eɓe gandi ɗum tigui tigui kono noon ko hakkillaji mabɓe gonani e faabade ɓe toon a jarama toka yo hakkillaji mabɓe gon hen saabu ko yimɓe kañen lamminiɓe so wonan ɗum ɓe keɓata en jetti Moussa Sibe Sow joom wo Sinthiou Diamdio o hollen caɗele gonɗe toon e diwan o foof toka sen jawtinga ene uddirgol ñawoje fitinaji bannoɗi ujunnaji ɗiɗi e nogas goho ha ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi udditama coow o heewi hen no feewi to banggue amnesty on wiiɓe fotano wonde wiyama so tawi waɗama wona yimɓe fotɓe noddede ɓe wona wonɓe laamuɓe tan hande wona yaltinoɓeɓe yimɓe heewɓe noon coomen ko fotɓe noddede hol yiyandema e ɗum tokara ɗum ɗon foof de ko kalmi ɗo henna koko ɗum han woni ko kaltanmi yimɓeɓe goni koye caɗele yoɓe ƴeew ñawdande yimɓeɓe caɗele muɗumen ɓe goppa ɗiɗo laabi jawtata maɓe jooɗo oɗo manda ha gasa tawa mbimami wonde hay wirkare ɓakke ɓe pawani e leydi ndi henna ko fati e nafoore yimɓe leydi ndi a faami oɗo manda mawo gas aɗa andi holko waɗi ɗum ɗo joni eɓene jaara hitande lebbi jeetati par ce que ɗo joni ɓoyata ɓe daña duuɓi ɗiɗi 2026 2027 ɓe horto ɓe payi koye élection ngaji municipal uji par ce que 2026 o ɓe gonata koye pré campagne par ce que tawde woni eɓena poɗodira e maire uji ɗi henna eɓe ƴeewa hol maire uji ɗi ɓe liɓata tawde kay ɓe nangui Farba Ngom Mansour Faye ɓe nangui ɗum Moustapha Diop ɓe nangui ɗum afamide ɓe elmini Barthélémy Diaz Mansour yalti kono noon hay goto anda afami ɓe elmini Barthélémy Diaz eɓena goni e koyɗe oɗo Serigne Mboup mairie Kaolack wona ɗon tanne kadi haaɗi mairie ji goɗɗi nan ɗon eɓe joopi ɗumen tant que ɓe keɓani mairie ji ɗi ɓe gona jooɗotoɓe ɓe gona liggotoɓe faami koye ɗum ɓe gonata 2025 oɗo ene mayri ɗum ha 2026 koye nden haare ɓe goni 2027 ɓe payi koye élection ngaji municipal uji koye campagne wona donc hol keɓiri wadde ɗon soɓe gummima e 2027 2028 koye pré campagne ɓe gona pour élection présidentielle 2029 holko ɓe keɓiri wadde e oɗo mandat haydara ala koɓe keɓiri gayno te premier ministre haali wi wonde ko mandat goto hay goto to ɗamino hen leydi ene feewa walla ene wawi moƴƴitinede no yiron e pourtant noon ko kanko wino son dokkimi kañen mbiyano son dokki mamin baylu son dokki min lebbi tati min bayla leydi ndi eɗo joni pétrole biyeteɗo gaz biyeteɗo holto woni gartam muɗum holto woni pétrole moɓe mbiyanno tiwoji nana brancha palais de la république Macky Sall batoji nana gara ene ɓuuco pétrole o e gaz o ene nawa ene yeewi caggal leydi
Aliou Sall moɓe pawnoɗo ene temedde jeegom ujunere milliard ɗum ɗon fof horo woni ɗiɗo milliard uji holto goni pétrole o e gaz o kam hay sinno wona haydara koye mabɓe fuɗɗi yencinede mbuɗu muɗum koye mabɓe fuɗɗi ñamede joni oɗo ɗum ɗon joni hoto kalis muɗum woni leydi ndi fotani jogade caɗele e oɗo saaha mo yimɓeɓe goni tawde kay ko joga ko ene joga e kadi so tawi hande o ɓe paati e ɗum ɗo henna to bakke ñawoje ɓe mbi wonde ko événement ji 2021 2024 togara neɗɗo goto barɗo hoore enquête muɗum waɗama duuɓi 5 hoore wotere mayde enquête muɗum pour andede ko wari ɗum no warda hol barɗo ɗum ko saabi omo wara ko saabi o wara ko saabi o yana waramo ɗum ɗon enquête muɗum yaha ha wona duuɓi 5 sakantuma noon capanɗe jeetato neɗɗo enquête muɗum meta ene yawra noon min ɗon ene ñawi hakkillam e ko heddi ko min mi daroɗo joni mbaɗa jogui fetilam de mbaɗa jogui fetilam mi tiima e Hawwa Diagne mi waɗa e muɗum jakawal firlo sama ene anda ko min felli ɗum ko min ƴetti fetel fellimo kono so tawi ɓe nangui kam holko ɓe mbaɗata wona ɓe gonata koye enquête min pelluɗomo holko jeeyi sababu mbaɗa fellam hol gonɗo caggalam hol jamirɗomi eko nandi hen eko nandi hen mete ɓeɗo ɓe mbiyata waraɓe ɓe ɓeɗo ɓe mbiyata pellama ɓe mete ko hono ngoɗon losko ɓe mbaɗata walla ala yaltuɓe wonko yaltini ɗumen waraɓe ɓe holko jeeyi sababu ɓe mbara hoto ɓe jejjita par ce que min so tawi woni mbaɗa dari e damar gallam sa dirani gallam mbaɗa jogui ferel mi waɗa e ma jaka walla magasin joomum walla banque min mbaɗa woni e damal magasin am mbaɗa woni e damal station am mbaɗa yeeya essence ko hen guurmi mbaɗa liggini yimɓe mbaɗa waɗa foof so tawi on attaque ɗum so tawi mbaɗa jogui joguitare mi dartor mete ɗum ɗon foof ene huccana walla ala mete loskito ngo ene waɗa walla ala mete no foti yarude ni ene yarano walla ala kono ko wawi hen wonde foof wawa labde e hakkillaji yimɓe wawa gonɗude e ɓerɗe muɗumen wawa gonɗude kala ñaworde ko wawi hen loskitede ko wawi hen waɗede e fofof kam wona ko ɗum nene saabu no fuɗɗorani tan ene ñawi ɓerɗe aɗa andi holko waɗi ɗum so tawi a ƴeewi joni oɗo biyeteɗo Pape Abdoulaye Touré noddaɗo Heccirawel to Colobane holko wi wona wi wonde ko policier ji leptimo policier ji leptuɓemo wi o haali hen inde Pape Malick Ndour wonde ene jeeya yamirɓe policier ji yoppimo Pape Malick Ndour nodda Pape Malick Ndour wona policier wona ministre de l'intérieur wonani gendarmerie wonani militaire wonani haydara ko simple civil on saaha wonno ko ministre de la jeunesse oɗo holko addi hen inde muɗum ha ene nodde par ce que oɗo haali inde makko tan kanko kalɗo inde makko o yo haal inde jamirnoɗomo noddunoɗomo mete on so tawi o wino wonde minen ko kaari noddi min mete on ma nodde walla noddetake tokat wonko gandanɗa hoore maɗa ko laaɓata en mbiyani hoto ñawore waɗa yo wadde kono noon min de to banggue hooram e min e baɗono am ni foof ɓerɗe ene ñawi hakkillaji ene jiiɓi e ngoɗo loskito wongo e waɗede haydara ala ko daɗɗi hen so wona yimɓeɓe guuri koye caɗele yoɓe ƴewno ɓe ñawdir caɗele yimɓeɓe ɓe goppane yimɓeɓe ɗiɗo sariyaji hotoɓe goppu ha laaɓa de kono noon hoto hatɓe kay tottude yimɓeɓe ko ñaami hoto hatɓe tottude yimɓeɓe golle hoto hatɓe tottude yimɓeɓe ƴewande ɗumen caɗele muɗumen kono duuɓi ɗiɗi ngakkuɗi seeɗa wona case de santé wona école primaire tan hayso ko salle goto de classe wona collège salle goto to banggue collège wona imprimante goto wona haydara ko oɗon jahata oɗon jola e avion ngaji tan oɗon mbaɗa yaata yumbi biyeji avion ngaji kérosène déplacement avion kala hen lawol so calculama ko million ngaji avion ɗo juuro ko yoɓata par heure ko yoɓata par minute ko ñamaton toon ɗumanaji moɗon e fofof moɗon ɗum ɗo fof so tawi calculama togar walla en foti yaltinde leydi ndi e caɗele e kono Ibrahima Sy waɗi dispensaire walla hôpital baɗɗo fayida Ibrahima Sy ministre de la santé holton cuuɗi mabɓe wawa jogade hôpital wadde waɗa ɗum taweji waɗe nder commune makko wona hay hôpital ni hôpital wawa wonde ɗon e waɗe commune makko kam ko safra togar ayi Ibrahima Sy o wona ministre la santé o wona ministre jinmi wiide Diatar walla o wona ministre commune ɗo ene noni kadi Guédé village o wona ministre commune muɗum ko ministre de la république a faami e kono wonko waɗi seeɗa ko seeɗa ko mbiɗa ko jafuɗa wonko waɗi ko ene moƴƴi ha maayi kono noon wonko ɓuuri ɗum
wonko ɓuri yo woɓɓe ñembo mbaɗa ko ɓuri ko waɗi ko ko ɓuri ɗum ko so tawi o mahi ɗon dispensaire wonɓe toon jogui caɗele no cafrori walla so tawi o waɗi ɗon hôpital Ndioum kay nan ɗon ko hôpital départemental wonko manquiri hôpital Ndioum wonko manqui toon wasata kono ko yo ƴeew Ibrahima Sy waɗi tourné e nder département Podor e nder Sénégal fof nde yahata nde hay sérégal goto naworani premier ministre waɗi tourné e Sénégal fof ala fof ɗo yeehi ha nawi hunde so wona Casamance président de la république ɗo ƴetti avion yeehi ha Bakel yeehi ha partout nde yahata nde yeehi ko juuɗe ɓoole haydara ala ko nawori nde artine neldani wona nani eɓe no goya nde ɓe jeehi toon nde ɓe mbaɗi hon podoje mabɓe ko 8 milliards premier ministre président de yeehi waɗi ɗum appuyé 8 milliards ha ɗo mbuɗuɓe keɓani ko kamɓe kaali wona est ce que ala ɗo sagge lawol walla 8 milliards wawa saggude illa noon tawa saggirta ko hono no ɓe mbiri detuji kaase 7000 milliards o so wona taw ko hono noon FMI o eyi so wona hono noon kam ala fof ɗo ɓe mbawi yaltinde 8 milliards pay e yimɓe tawa yimɓeɓe keɓani hen hay hunde toka so tawi FMI ha joni en jagguiɗo jaggunoɗo ina wiye naggam suutima yeehi soɓe gartani men beele caɗele ɓeytako togara enen kay koye caɗele gonduɗen ala min ko beele ɓeydotako togara ko joguiɗen ko yoni horo ɓeydo ɗo kay ko wuura ɗo ko ala so FMI ari kay ma camol togara so FMI ari de FMI addata ɗum tan ko tuuben jaɓen ko jumre wonno jaɓen ko haala politique jaɓen ko haare politique aɗa andi politicien totten kalis kewɗo liggoɗen togara aɗa andi politicien min de mbaɗa yaadi e sahande ɓe jiilohonde yoɓe mbi ni ko 10 000 milliards de dollars woni ko Macky Sall ñamlino ene suuɗi so tawi ɓe ngari yoɓe mbi ko haala politique holko neɗɗo wawi mabɓe onan mbiyatma ko langage Abdoulaye Wade wino ko waxet ebo horo mbini waxet yoɓe mbi tan ala Abdoulaye Wade jangguini ɗum ɓe gonno koye politique ɓe gonno kono wona wiide ene waɗa ɗum appuyé fodde hitande e lebbi jeetati hay dalil goto ndon kon addande ɗum yimɓe kala nde jaaɗon to FMI wiya won gadduye ko mbinɗon ko ha gasa beele FMI wona ɓile laamu mawgu ngu jawtungu jogade doole ɓiliɓe toon yafomi ko namdal yafoma Adiabo walla ala ko haala mabɓe peeje mabɓe walla koɓe kalatno laamuji ɗi ko saabi FMI sali togara laamu jooɗigu ha ummi yeehi kamɓe ɓe gari koɓe laamu ɓe jooɗima so tawi jaltuɗo o ene yaaha ene woni privé muɗum yahata koye haajuji hoore muɗum ha wawi teppudeɓe to FMI ɓe donki dañde damal noɓe naatiri koye mabɓe woni e ko ɗum namni min beele ko toon woni walla ko ga woni koye mabɓe woni min mbimi so tawi kay ko min ñawata mi wonde koye mabɓe woni par ce que so tawi wonano e mabɓe gonɗo to mo jokkodirani e FMI jokkodirani e muɗum ko addanno ɗum jokkodirde e FMI ko wonde e laamu natti wonde e laamu kamɓe ɓe gari koɓe laamu ko kamɓe poti ƴettudde hono ɗeɗon koyɗe ƴettidde ngol ɗon lawol ɓe calima ƴettude ngol ɗon lawol koye mabɓe woni a jarama Toga oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV e yewte men lewlal communication Abba Sarr woni koye wadde yewte e holno pinirɗon o dañani arde ko musidɗo men Abou Gaye gonɗen ɗo Toga cakkitotoɗen ko ɗiɗo dumunaji jokki tan ko kalɗen ñawoje ɗe ko hatteɓe ɗannade en jii joni Pape Malick Ndour o holliti o wi ko portuɗo plainte police aɓe wonɓe aéroport ɓe sababude noɓe mbaɗimo toon nde wimo ɗanno nde ɓe kadimo yaade haade makko artede ha o nodda sen kaali joni Pape Ma Awa Diouf e ko nandi hen ko noon jiiɗaɗen caɗele tokara woni ko mbiɗen ko tan laamu ngu wonɗo hakkillaji muɗumen goni ɗo jiiɗa yimɓeɓe yo hakkillaji muɗumen paato poti faade to henna min ko ɗum tan jiirum ɗum ko heddi ko noon so tawi woni ko gueɗe dawrugol neɗɗo kam so tawi aɗa haɗa ɗum yaltude enen de en gona sariyankoɓe to banggue sariyaji leydi kono ko hakkillaji men dokki en e miijoji meɗen so tawi joomum ene anniyi haɗede so tawi tan koye dow ndimagu muɗum yo waɗane ɓataki guila adane walla coup de fil an noon ka kaɗaɗo yaltude leydi ndi saabu aɗa sohla joomum kam jottoro ɗum jooɗo wasa woppede yaade ɗum ha yetto garage ha kuppa biye mum ha heddo ene jola han garon mbiya ɗum ala a wawa yaade taw joomum hay dalil goto ala ko rokkatma so wona koɓe keɓɗo yamirore goɗɗum ala hen en jii ko Madiambal Diagne ko kono haade ko Madiambal Diagne ko en jii ko Mansour Faye ko adino nde yeehi rutta en jii Abdoulaye Seydou Sow nde yeehi rutta
faami en ji kam enen do nomo Abdoulaye Saidi Sow onoma e commission développement mo FIFA ko ballal leydi ndi ko ballal coftal ɓalli eɗen donima bandiraɓe hiralaɓe foof e kafrinaɓe kungel naɓe salum fof duwanama yo jogoro jaam amin Allah hoybinan mo do amin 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 kamɓe ɓeeɗo fof joni ko jomumen ko ma jaaha ha aéroport tan jetto tan hay ɗum ne ko ma mbaɗa formalité ji ma fof ha gayna ha heddo aɗa fadde embarquement tan policier ara wima wonde a wawa yaade nanga passeport maɗa walla goɗɗum jomumen garta ndeeƴa e kono ko foti wonde kala ko jiiɗa ene jogui ko ɓuuri yodde ala ko haalno neɗɗo no wawi siforade fof o ardimo wuuro ma hay sinno ko lewru woturu wasata ko golle hen ko moƴƴi wasata ko jogui hen jokkodire moƴƴi ɗiɗon sababuji ittanmo oɗon hurum mbasa wadde hurum tan ko mami junni tan mami seyfitamo mami aybinam mami bonno nguru makko mbasa nangirde ɗum hono noon miijoɗa annene janggo e jaam aɗa wawi ummade ɗo gonɗa ɗo mete so tawi a waɗama hono noon metema a mettinta walla a mettinta saabu ka goyannoɗo ko way noon hanke haade ma yetta ɗo jettiɗa ɗo ka goyannoɗo wonde komi jeeyateɗo doole ko mbaw ko waɗi ɗum ko wona gonga wona e lawol wona e sariya fawaki e sariya ko ɗum woni ko mbiyannoɗa ko noon ko ɗum woni ko arti joni annene aɗa jokki e ɗeɗon gueɗe wadde noon ɓeeɗo so tawi noddama e yoɓe notoyo ko gonga kono noon kala ko jiiɗa ene jogui lawol saabu kamɓe wonɓe ɗo ɓe nde ɓe noddetende en ji paale kewɗo de bappi kewɗi mbaɗama kono ɗiɗon bappi fof ko kamɓe daari ɓe mbi wonde kala komin bapporno e komin mbaɗanno fof kominen jotti ko tappal yagal ɓolal min mbaɗanno ɗum ɗon noon so tawi goɗɗo waɗi hono noon kamɓe ɓe potani haalde hay so sariya ene foti fawade e dow jomum ɓe poti wiide tan ko sariya o woppu ɗum ɗo lelo yaaha ala ko haal noon wiide kam oɗon tampina joomum Papa Malick Ndour nde yeehi nde en ji nde naati nde no naatiri ko noon yaltiri namde ɗe so tawi a ƴeewi ko namde enen ɗe mbiyaten wonde so tawi woni ko enen ga en no Bowal mbiyaten ko namde ɗe ngala ɓalal saabu sinno koko waɗi ɓalal oɗo leptata ko police ji lepti ɗum tan wiya Papa Malick Ndour e yamiri police ji yoppiyam walla yamiri police ji yo leptam to kadi ɗum no fengiɗi no fewi kanko biɗo noon o kanko ɓe poti noddidde ɓe mbiyamo nde Papa Malick Ndour wiyata noon nde mete koye maɗa o hucciti o haali ɗum walla ka nanɗo omo wiya noon walla ko won nanɗo ari haalanma walla holko mbaɗɗa ha kada fiye holko mbaɗɗa ha ko Papa Malick Ndour ene wiya wonde ya fiye walla ya lepte to kadi ɗum waɗi mi yo sayankoɓe jafo en ɗum waɗi mi wiide oɗo sariya e ngoɗo loskito e ndeɗo ñawore min mbimi ko yahata hay nokku par ce que wona ko gasata ɗo henne e duuɓi ɗiɗi wona ko gasata ɗo henne e duuɓi joyyi wona ko gasata ɗo e duuɓi sappo illa noon ɓe mbaɗa fala ɓe mbaɗa mukuña kono kam so tawi ko ha laaɓa neɗɗo goto barɗo hoore wotere warande loskito muɗum fodde duuɓi joyyi sakantuma noon capanɗe jeetato innama aade a jarama toka musidɗo ne wiye kojomaji ɗi jeehi no fewi kono namdal men cakkital toka heewi so laamu laamima lammini joguima kawas joguima fetel joguima ngaalu ina heewi doole kono Allah jogui doole kono opposition yanɓeɓe e ngabboɓeɓe kañenne kadi ponno ko hendude ko ɓuri hewde leyɗele ndendat miijo woto e fanda wotere jejjita haareji hakkude mumen jejjita leñamagal gardina goto so tawi laamu joguima ko jogui ko e anniya mo jogui o lundiɓe donki famude koye mumen holno ɗum jogoy wadde e tokata ayi kala nde jiiɗa lundiɓe donki famodirde koye muɗumen wonko soomi e nder muɗum woni holɗum woyi kanko min mbaɗa jogui partam aɗa jogui parti maɗa en donki rendirinde parti ji meɗen saabu miijoji meɗen en donki hawrude kono min kay ko min e jiibi gonduno e parti ko minen dendi parti o ko minen gonduno hen yaha ha ɓooya laamu waylima min e jiibi min natta famodirde ala wone goto e amen bayluɗo jaɓɓal ma woni ko jiɗɗo tawtoyde laamu ene ƴeewa sababuji no dañiri no ene yaltira ga en walla no ene sertira e goɗɗo ha wawa dañde no natiroyi e laamu ɗum tan woni ko waɗat ɗum goɗɗum ala ko waɗat ɗum ko heddi ko noon e weeɓani kadi rendirinde nouvelle génération jafoɗa yaltino ñanden mo Amadou Ba ɓe jaltino ñanden wadde ɓe mbaɗi communiqué ɓe jaltino ñanden ɓe mbaɗi communiqué kono leeli Amadou foti ko deƴƴude o fotani haalde
holko woni ɗum ko lundiɗo kam foti haalde abou togara amadou ko lundiɗo wona kanko woni cukku kan woni no eyi kono holnde mbayruɗa nande communiqué amadou walla holnde mbayruɗa nande amadou haali no foti leppi amadou nde haali nde holnde haali ko nde ɓiyum nanga ko nden nana amadou haali est ce que hade ɓiɗɗo o nangede o haali non de mbinamami ñande caggal nde ɓiɗɗo o nangande mete o haali o haalani o haali ko nde ɓiɗɗo o nangande ko nden woni nde o yalti o haali amadou fellitani taw wonde politicien amadou fellitani taw wonde opposant amadou fellitani taw darade haɓanade leydi muɗum taw rewnu ɗum koye politique ko pamɗa e gatugol Idrissa Seck e Khalifa Sall conférence mum ñanden e Idrissa Seck politiquement Idrissa Seck maayi to banggue politique o natti jogade poids ala ko patɗiɗo kay mataw min mbiyan ko o maayi heddi noon tawi woni koto banggue politique ala ko en kalan dine kay abou kalan politique togara kono noon so tawi a ƴeewi waaɓe no Idrissa Seck en wonɗin gayi hay sinno tawi ngala parti politique ko influent ji mawɗi gonata hay sinno tawi ɓe ngala parti politique hay sinno tawi soɓe noddi to banggue politique to en ɓe notetake konngol mabɓe way kono layset ni soɓe kaali ɓe nanane hay soɓe nananaka konngol mabɓe mbiman way kono layset ni e welde Khalifa Sall hande o koko perdi o yalti ñande no heeɗima ko haali mi heeɗima ko haali kono Khalifa koko perdi woni Khalifa koko perdi kañumne way kono Amadou Bani jaɓani haɓede Khalifa ko rokkuno ɗum sembe fof ko wonduno ɗum e Barthélémy ko kaɓeteɗo kamɓe fof ɓe mbasi ɓe kamɓe ɓe certi ɓe mbasi kamɓe fof ɓe certi ɓe mbasi doole mabɓe ussima tawde kay Barthélémy watti haalde ko ɓesgu socialiste uji yo ndentir watti haalde ko négociation ngaji to banggue socialiste uji donc firti kam hankkadi to banggue mabɓe Khalifa hankkadi koɓe sertuɓe ko hedde PS afani PS wonko heddi hen hay sinno ko inde nde par ce que aɗa andi ay parti ji ɗiɗi walla parti goto kam e nder Sénégal hande o ko parti socialiste kañum tan woni parti mo mbiyata wonde wona goto jeeyi ko ari ndendi kono keddiɗi foof mbiyatɗa ko kaari jeeyi ñawore mabɓe amnata Mbengue Ndiaye ñanden ko jibini ñawore mabɓe amnata Mbengue Ndiaye heedi ɓe gonga par ce que yimɓe mbawa finde subaka tan goto mbiya wonde mbaɗen congrès ay woni ko mbimami joni ko ɓeɗon wiɓe mbaɗe congrès so tawi a ƴeewiɓe eɓene koyɗe tawtoyde parti au pouvoir eyyi Aminata Mbengue Ndiaye kay PS tawtino Macky Sall wonde e muɗum Aminata Mbengue Ndiaye nde yeehi to nde yeehi koye coalition wona inde hoore muɗum ɓe jahane coalition kadi ɓeɗo yahoɓe ɗo ene ɓe ko yaltoɓe e parti socialiste ay kamɓe ɓeɗo ene wiɓe wonde congrès yo waɗe ɓe Aminata Mbengue Ndiaye yo woppoto iwi to faati gayne ɓe ɓen mbimam wonde ko ya ƴeew koɓe yaltoɓe PS ɓe paatato ndesenen ɓooyi desenen ɓooyi Ceerno Alassane Sall yettama ñanden to Jammele diwan won ballal ngal o nawi toon no jiiruɗa darde makko eyyi Ceerno Alassane Sall aɗa andi omo yiɗi tinnade omo eto kono ceerno no ƴaggi politique yiɗa ƴagguɗo hen banggue omo ƴaggi politique yiɗa ƴagguɗo hen banggue fami kono leydi ndi wasa ƴaggude wonta hebde ɗum de togara leydi ndi wona ƴaggude heɓata ɗum heɓata leydi ndi aɗa andi wone gueɗe to banggue ɗumam wona ƴaggede to banggue konnguɗi ɗuminaji walla ko nandi hen ala ɗum ko fannu mo kaalata o e fannu mo kalanmo o ene serti ko serde ɗum ani serdi ɗum ko politique oɗo henna sa ƴeewi ɓeɗo jooɗi ɓe laamu noɓe mbaɗirno politique o ni wona ƴaggede mabɓe ala ɓe kutori ko hakkillaji janani wona haala bel kañum de kutori non wona haala bel kono ko mbimami ko ɓe kutori ko hakkillaji janani ɓe kutori ko mette janane ɓe kutori ko caɗele janane ɓe cuddi ɗum ɓe mbaddi hen mamin taj mamin mba mamin pi mamin kirsu ɗum kay ɓe mbaɗi ɗum eyyi ɗum ko mbimi wadde ko gueɗe ƴaggude ɗum ɓe mbaɗi ɗum kono Ceerno Alassane Sall yettaki toon aɗa andi mbimi wonde sa nani mi wim wonde ceerno Alassane Sall na ƴaggi fawde wona to banggue ɗi toon haaluluji aɗa andi enen eɗen jiiɗi neɗɗo tan mo gandanɗa hoorema so tawi ana ara e meɗen ana arda belka walla ko nandi hen wonande kam wuurɓe e politique so tawi aɗa ara e muɗumen arde muɗumen belka heddi noon ko ceerno Alassane Sall omo waɗa sortiji to banggue gonɗo e lundo no waɗata walla no foti wadde
no Ceerno Bokum waɗata ni hono noon kono heddiɓe kam en jiyani ko mbaɗi kono noon to banggue APR kañumen won ko mbaɗata par ce que kamɓe APR naɓe ɓe goppanani ɓeeɗo haydara ɗum ni addani ɓeeɗo en hankkadi wadde adversaire muɗumen numéro 1 to banggue politique ko APR naɓe APR naɓe ɓe noon ene jeeya e ɓurɓe tampindeɓe hande o to banggue APR wona Macky Sall de kono ko Abdou Mbow e Pape Malick Ndour oɗo fami ɓeeɗo ɓuuri tampindeɓe e kamɓe ɓeeɗo en nguɗo laamu jooɗi par ce que holko waɗi ɗum ɓe lomti ko anduɓe laamu ɓe lomti ko jooɗiɓe ɗo ɓe jooɗinoɓe ɗo ɓe jooɗi hande ɗo woni to assemblée woni to primature woni to palais présidentiel ala ko humpi ɗumen toon wadde kamɓe ɓeeɗo ala ko ɓe mbawi wadde koɓe ummiɓe ɗo ene ɓe ko ganda ala ɗo ɓe mbawi nadde e lobbuli gonɗe honɗi ko ummiɓe toon ɓe ko ganda heddo noon koɓe mbadda hen maslaha kono adversaire mabɓe numéro 1 to banggue luundo mabɓe numéro 1 wona Amadou Ba de Amadou Ba kay maayi deeƴi Amadou Ba no wuuri politique ma no wuuri politique ma Amadou Ba ko maayi ɗum hay ɓe wondi ɓe wari ɗumen Cheikh Oumar Anne hay ɓen ko maayiɓe politique ma Karim wadde noon ko pamɗa e mum Karim wona gartowo Karim ala tokara Karim wona Sénégal najo to banggue gurdam hay so woni Sénégal najo to banggue kayitaji kono to banggue gurdam makko Karim wuurani gurdam Sénégal kono soit kam o wawi Karim laamade holnde yaltuno Sénégal soit o wawa laamade holnde o arti Sénégal wona 2000 nde bammakko o laami hay ɗumen ko 2001 walla 2002 ko nden Karim arte Sénégal anda Sénégal naɓe ganda ɗum heddi noon ko gowko laamu waɗi bammakko laamima lamminimo fami yimɓeɓe nanguiri e makko sababu nde bammakko laamima lamminimo sababu nde jawdi sababu nde o runti o yeehi ko jaaɗo lawol makko Karim wonta artuɗo Karim hayso Karim PDS ma yi wadde min de Karim PDS koko maayi walla PDS kay koko maayi tawaji wona PDS feccima pecce ɗiɗi caggal élection ngaji woni hay tati ni haade keeɓi tati par ce que wonɓe gandanɗa hoore maɗa ay génération concret ɓen goni heddudiɓe Karim ko wayno oɗo no wiyatno ni kadi Doudou Wadde en a faami de kañumen ponno wawde heɓɓitade parti o kañumen ɓorno ponno duusede tongte cembine ha nanga parti PDS o par ce que holko woni ɗum sa jalti debbo tiɗɗo ay so tawi a ƴeewi ay wonɓen ko joɓata diminna politique ko ɗum hamni e muɗum politique hamni e muɗum ko yobde diminna politique woni ko saɗi ay Aline Diop mbaɗa yeeɓa ɗum Aline Diop mo boode law mbaɗa yeeɓa ɗum ko jeeɓirtamo jeeɓirtumi Aline Diop ko gila nde nangi wadde ha ɗo yarata ɗo eno woppani Ablaye Wadde ha ɗo yarata ɗo Aline Diop ha ɗo yarata o woppani Ablaye Wadde keddiɗo fof mo renduno e Ablaye Wadde yeehi woppimo ɗon kono mono wonde ndimagu won heddiɓe de won heddiɓe tokara ko heddi ko heewani kono joguinoɓe dille to banggue politique e PDS e temps Ablaye Wadde hande o kañumen fof mbimami jeehi tokara jafoɗa wona Farba Senghor wiyatno ko ɓinguel Ablaye Wadde wona kañumen gadi fettude baafe mbuɓen holto ɓe goni holko Ablaye Wadde waɗanani ɓe holko ɓe dañani e laamu muɗum mete ɓe jooɓi Ablaye Wadde diminna min mbiyanmi ko ala tokara jafoɗa musidɗo guila nana ɓaƴami o wiya saaha moon gasi kono noon sabu namdal gotal namdatomami so tawi nguɗo laamu woni koye peeje heptude mairie ji ɗi militant ji suuɓiɓe maire uji ɗi mi hokka yew militant ji suuɓiɓe maire mumen maire mon no gollo maire mon no yiɗi on maire mon no nafon ala ko waɗnani on so tawi on pini hande wiyama no haaɓe no bonne onon ko poɗɗon wadde hen holko bonnete wiyede no haaɓe yiɗi wiide ko fottede yo nattoyi e lande laamu walla yo itte te ko nafanno ɗon tokara mete nde oɗon maire nde o nafata nde ko laamu tottunomo ko nafata ko walla ko kanko non mbimi ko yimɓeɓe tottunomo tokara joni noon so tawi o yiɗi yaade kanko so jamfa so hulde so wawnede tokara ɓesguji ɗi holko poti wadde hen tokara an a waɗani hoore maɗa ko militant ji mbanma ko base wanma so tawi aɗa yaha ɓamde muɗumen jogoɗa yiyande muɗumen jogoɗa jaɓɓal muɗumen so tawi ene jaadi e yaya jaaha so jaadani hen keddotoɗa e muɗumen nde weeli nde ko onon muccittuno tanggal so metti ƴakkide laaj ƴakkon andode cahaɗe eyyi
ay meeruji jaanoɗi ɗi holko ɓe dañi hen meeruji jaanoɗi adinoɓe yaade ɓe holko dañi hen jinmi wiide ko militant ji ɗi kañen hol darde mumen militant ji ɗi darde muɗumen tan ko darde nde darino gila hanki ha hande nde ko minen banno on so tawi on jeehi en jaadan tan on goppata min ƴeewa goɗɗo ɗum tan woni darde militant ji ɗi hen jarama par ce que won mairie ji goni ɗo hen ɗiɗon mairie jarani tottirde ɗumen mairie ji par ce que ɓeɗo so tawi totti ɗumen ko yeeyoɓema pour intérêt ji koye muɗumen maire uji piilaɗi tan gummi toon gay ko ɗo e Dakar jafoɗaɗi maire uji gonɗi France fiilaɓe Fouta Tamba Kolda Casamance Saloum e Jolof maire fiile Faye Faraysi maire wona Amérique maire wona Dakar joom wuro ara wona ga beele ɓenne mbawi rende nokkuji ɗi tokara aɗa andi wona rende nokku o jooɗade honde sa jooɗima hono ala ko jooɗodiɗa toon ne ma yaltu ma ummu daroɗa maire doga yalta par ce que mairie o wonko namdi mairie o wonko foti dañde ko dañata ko mbawatmi dañde ɗum tan ko yiyade ko yiiloyade ay maire wonde ɗum ɗo henna e Dakar maire wonde ɗum France wona ɗum woni ko satti ko satti ko maire o ɗo wawi wonde foof yo won liggontoɗo nokku makko on wawi wonde Amérique taw mo liggono nokku makko e kono toka won gueɗe kam e wuuro mbimi yimɓe wuuro fabɓe nomede nan toon 80% e mairie ji ɗi henna maire uji ɗi gonani e nder mairie ji muɗumen goni ko ɗo e nayyi capital o walla goni ko caggal leydi kono haɗani guite muɗumen e juuɗe muɗumen e fofof muɗumen nani e nder mairie ji muɗumen won kadi ɓe mbayani noon toga na mbaɗa hen baɗe fayida wonmbayani noon ko heddi ko henna togar ayi ko ɓuuri sadde togar ko wonde jooɓowo diminna kono noon na waɗi mairie ɗi gandanɗa hoore maɗa won wonɓe ɗo jooɓata diminna ay min won maire goto vidéo goto na waɗa véhiculé famide audio goto nana yahana arta biɗo wonde ko kañum jumi Farba Ngom o kañum waɗi rapport e Farba Ngom nayro sentif wande Farba yo nangue par ce que addi e commune muɗum fodde 15 ambulance addi e commune muɗum fodde forage uji 10 mi anda wandi ƴetti maletaji kalis ene waɗa distribué e nder commune muɗum min ko min waɗi rapport nayro sentif mbimi sentif yo mbaɗ enquête e Farba Ngom on kalɗo ɗum o e holko wiyani Macky Sall e holko Macky Sall waɗananimo mais ɗum ɗo ko yobde diminna walla wona yobde diminna togara kono ene ken jingoɓe jari holko sabi yimɓe kalani kan haala non mete ene jari kanko o haala ɗum ɗon mete ene jari mais o hersani kanko ndewo dari o ruttiti o wi Farba oɗo ballemo nanguiranemo par ce que Farba ko an woni fofof amen togara Allah bonni woni dawriyankoɓe toga politique ne boni mbaldi ɗo wiyata basine inde Allah ɗo wona ɗo wiyata alhamdulillahi a jarama golle ma jooɗi peewi en jetti bandiraɓe en jarnimamaɓe caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall toka konngol ma cakkitol tokara ko jarnade yimɓeɓe e juurade ɗumen e ñaganade ɗumen moƴƴere ha tengti e wuuro bellunaɓe en jarnimama ɓe tigui rigui ko hono noon ɗon ɗo Dumguel Dadde e ko taari ɗumen e commune Dumgal aw kala e nder département Podor foof no didorno en duwanimama ɓe en jarnimama ɓe ko hono nonne hono baaɗi meɗen bani men debbo Binta Diallo gonɗo toon to France ko hono nonne mbawa faɗɗaki eko yewtuɗo ko tokara ene hulɓini goppiren noon tan par ce que mbaɗa andi kam ko neɗɗo tampuɗo no feewi e ko neɗɗo tampuɗo no feewi ko heddi ko noon ko wasiyade yimɓeɓe surtout to banggue konguɗi ɓe ndento wonɗin haaloluji ɓe ndento wonɗen ƴettoje ɓe ndento wonɗen biyade par ce que haydara ala ko nafara kala ko gandanɗa hoore maɗa ko miijo moƴƴo rokkani ko hakkille moƴƴo rokkani ko ɓernde moƴƴere rokkani wona ɓernde bonde rokkata ɗum ko gonga won rewnoɓe e gueɗe ha keeɓi won en nokkuji ha jetti wonɗin nokkuji kono kamɓe horoɓe jaɓ rewde ɗon par ce que wonko gandanɗa hoore maɗa koko bonnata wona ko moƴƴirte surtout aduna hande mo yimɓeɓe goni aduna hande mo yimɓe goni o sa haali ɗo konngol gotol yanane ɗo e duuɓi temeɗɗe ɗiɗi konngol ngol e ngol yaha e ngol arta woni yeru tan mo dokketen ay nguɗo laamu jooɗi nguɗo holko woni opposant mabɓe numéro 1 ko VAR sa wi VAR tan ko ɓuuri wawde waɗede e VAR andano koye football kono noon hande o politique Sénégal wonti numéro 1 to banggue VAR uji a jarama toka musidɗo wi kam alaala gasi ha laaɓi en jetti denndangal yeeɓiyankoɓe sukay mawɗo debbo e gorko lelal communication ko ɗo katten ha laawol gongol no wawi wonde woto e guure men so Allahu lamɗo jaaɓi